Barakallah no wayno namdal ma ko addi fof en calmitima en mbi assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. min mbima kadi e salminanoma wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. e yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam no wayno oɗo jamma ko jamma mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. tawa noon eɗen jooɗi fodde duuɓi ɗiɗi ɗi ngannduɗaa en mbaɗaani tawa addi ɗum ko rafi mo ngannduɗaa ina arno e leyɗeele men walla ina naatno e aduna o. rafi o addi cuurondiral, addi geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa ko heewi ko ina waɗateno ina telɓi ina natti waɗeede. mawludaaji baaɗi ni surtout ko fewte renndooji noon ɗum heen ɓurno heen telɓude. en perti mataw fodde duuɓi ɗiɗi en mbaɗani taw kadi en mbaɗatno mawludu o fodde ko ɓuri duuɓi nogas ɗo e cité men cité Aliou Ardo Sadio Sow cité CSE. mawludu o no wayatno ni ko ɗo mbaɗanno ɗen ɗum bandiraɓe ina ngara ko woni ɗo e leygal ngal no ara ina addanno dental ngal ngannduɗa ina wurtinanno hen enɗameji ɗi ina okkanno men hen doole. ɗum ɗon noon eɗen beltortono geɗe mbaɗe noon eɗen jettanno hen Allah ha no feewi saabu eɗen ndewa hen Allah eɗen ciftoro annabi sallallahu alayhi wa sallam e moƴƴere dañetede hen eɗen eto kadi eɗen daara faggitade hen giɗgol annabi sallllahu taala alayhi wa sallam e nder ɗum ɗon. kadi caggal ɗum wonani men kadi jokkere en ɗemeji saabu en jii leyɗe kewɗe ina ngara en jii kadi ha bandiraɓe ummotoɓe ha Fouta Thile Boubacar Kadion en ngara. ɗum ɗon noon ko hunde mawde ne joɗɗen noon fodde ɗiɗo duuɓi ɗiɗi en mbaɗani ɗum ɗon en kattima ɗum en kattima rendoji ɗi en kattima mawludaji ɗi nde tawno ken jibinaɓe tawɗen ɗum nde dari woni hitande wotere tan waɗaka ɗum ɗon muusi ɓerɗe meɗen enen kala ala ko haali duuɓi ɗiɗi. caggal nde ngannduɗa en jooɗima duuɓi ɗiɗi en mbaɗani mawludu o ko dañanoɗen hen eɗen katti kadi mawludu tabano wano men ene tolnino e meɗen. ɗum waɗi ngol ɗo laawol Allah ɗowi pittali men ha taweɗen nde ɗo hitande oɗo mawludu Allah okki men mbaɗɗen no mbaɗanno ɗen gurtinɗen jamma o. nde gurtinɗen jamma o noon ko mbayrunoɗen dañde ko madhu nabi mamtude annabi sallallahu alayhi wa sallam e ko ngannduɗa so en mbaɗino eɗen ndenta e nder koye men enen bandiraɓe en ɗamɗam enen ha joni e nokkuji ɗi ngannduɗa ina ceerti ina goɗɗodiri e ummiɓe ɗo ha Fouta e gueɗe mbaɗe noon nde ɓe gaari ɗum wonani men welamma mawɗo tawɗen enen wonko kattinoɗen wonko jewnunoɗen ɗum ɗon foof hankkadi en dañi ɗum e oɗo jamma. eyi zaman o mo gonɗen no mbiɗa ni ko noon zaman o ñiɓɓiɗi zaman o mo ngannduɗa o jiiɓima ha no feewi surtout noon o ɓuuri bonnude e nder meɗen ko jikkuji ɗi ɓuuri bonde. jikku noon kañum e gueɗe ɗiɗi so tawi jikku neɗɗankagal hattama hen tan no wayno gueɗɗinɗe hen hunde fof wasete. neɗɗankagal neɗɗo innama aade so tawi jikkuji moƴƴi ngala e ma neɗɗagu ngu wasete wonta ɗon. a wi ka julɗo koye ɓesgu annabi sallallahu alayhi wa sallam jeeɗa e oɗo diine mo nela sallah sallam addani men ina itti ɗum to jomiraɗo so tawi a wondani hen e jikkuji moƴƴi a wawata dañde diine ma moƴƴo. ɗum ɗon noon wadde so tawi zaman oɗo ari o woni oɗo zaman ñiɓɓiɗo ha en bonnani men jikkuji meɗen ɗum ɗon ne ko ɗum probléme mawɗo ko ɗum caɗele mawɗe saabu memat diine meɗen mema kadi neɗɗagu meɗen. ɗum waɗi noon eɗen mbiya surtout mawɓe meɗen ti enen tinnoɗen e ɓesguji ɗi ɓe garta e jiknaɓe ɓe saabu ɓesguji ɗi mbawi wurde ko e yeeso jinnaɓe mabɓe ɓe mbawi kadi faggitade jikkuji moƴƴi ko e yeeso jinnaɓe ɓe ɓe garta kadi e diine l'islam o e ko Allah wi eno nelaɗo wurduno ko ganduɗa ina jeeya hen ko yimɓe ina mbaɗira mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam siftorde hen jikkuji annabi sallallahu alayhi wa sallam. ɗum ɗon noon foof ko occasion ji ngannduɗa
eɗen mbawi faggita ɗum e ɗiɗo jamma. kono noon kala no mbawɗen fotirde ɓesguji meɗen ɓe garta ɓe mbawa famodirde e jignaɓe ɓe, ɓe mbawa heɗade jignaɓe ɓe, ɓe mbawa mahade e nder galleji mabɓe fondement mabɓe gaddano, kadi ɓe keeɗo diine l'islam o. ko ɗum ɗon noon woni ko nafata. ɗon nde sukaɓe ɓe ina natti heɗanade jignaɓe ɓe, ɗon nde ɓe natti haajede diine l'islam o no nelaɗo wano walla ko qur'ana haali, ɓe mbawata dañde jikkuji moƴƴi. te ɗum ɗo so wasama e mabɓe neɗɗagu ngu yahat, kadi diine l'islam mabɓe kadi wonat ko hunde wasande. eyyi te ɗum ɗon kadi so tawi neɗɗo jikkuji makko moƴƴi ngala e makko, kanko hay ko aduna o sohlanno e makko walla ko aduna o fadno e makko, hay ɗum ɗon kanko neɗɗo o wawata naftude nden ɗon nafoore. eywa bandiraɓe, on jarama. konngol battanigol ngol en mbaɗi mawlidi nabi sallallahu alaihi wa sallam. en mbiyata yo Allah jaɓan men. en beltima hen ha no fewi, saabu koko daronino ɗen pour etade wadde. eyyi en wonno hunde mawde, saabu ko programme mawɗo mo famɗani, bandiraɓe foof jaggue hen. eɗen mbiya noon yimɓe foof jarama, surtout ɓe ganduɗa ɓe koko ummiɗo goɗɗi, goppi nokkuji goɗɗi, mawludaji goɗɗi, walla ɓurno ɓaɗa ɗum mbaɗir ɗum pour jokkere en ɗamgari. ɓe jarama, yo Allah ɓeyduɓe. kadi mbeɗa wiya kadi onon ɓe gonduɗa ɓe ko on ummiɓe e radio ji meɗen, radio Fulɓe e radio Top FM. emin jetta moɗon e dow inde leegal ngal foof, e dow inde dental ngal foof, saabu ko kala nde wi mbaɗa ma on mbad déplacé o garon. son gaddi gaddo, son gari gaddon kaɓirɗe moɗon, ƴetton kala ko waɗano e hirde nde guila e jimɗi ɗi, guila ha e jewte ɗe. te ɗum ɗon kadi nawi mon hen ko ballal manggal. te kadi comme no mbiranmi ni, son ummima ɗo henne, nawan ɗum to radio ji to, pawton ɗum toon. kala mo heɓano arde ɗo ma nan ɗum ko woɗɗi e ko ɓadi, ɓeydo hen andude so tawi ma won ko naftori hen, walla hay so andano ɗo e oɗo nokku ina waɗe mawluda, anda kadi mawluda nen ɗo ko enɗam ma won ga, ko bandiraɓe ngol ga. wadde onon noon darde moɗon min mbawa yobde. min mbiyata ko yo Allah yoɓ moɗon, yo Allah ɓeydo sembinde moɗon jutno gurnameje ɗe. yo Allah ɓoyni mon e jokkere en ɗam. assalamu aleykum.